hande ko jaagol mbayni ko Daka likseɓe hande ne ummo ɗo e gardugol ceerno Oumar Alpha ɓe dawa ɗo hande faade Madina Gounass inchallahu taala dendiɗe hen golle kono noon dental tijaniyankoɓe ndenda balɗe jeetati puɗale mutal ene ndewa Allah dental pongal noon sene woodi e aduna he heewani Allah noon faanda yalla jab ko faanda ko yalla jab ko faanda ko min kawrino noon ceerno Ahmadou ne tawa won woɗɓe tawano cuballo gooto jeeya horndolde gila e gurdam ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou ko heewani wiide neɗɗo ariya Daka on cuballo ari wimo ceerno mi ari a wino yomi ar Daka nden hitande wimi arani ha woni laaɓi tati rawane noon garɗa horndolde mbimami mami ar gila nden mi ɗanotako mi ari haal ko ɓiyannoɗami ceerno wimo an noon ɗo jiyam to duuɓi ko an min nene holko mbiyannomi ya ar mboɗo yiɗi waktu goto tawa ñalawma darde e karne ma ene winda a juuli ɗum e dental Daka waktu goto mbeɗa ñaguino Allah mbeɗa yinno sa maayi tawa e karne ma waktu goto o julnoɗa e dental Daka yettode noon wodani Allah duuɓi nayyi joni on saaha ngol laawol tañiraɓe Cheikh Tidiane hawrama toon capanɗe nayo e ɗiɗo e on saaha sarifaɓe ahlou beyti rasul tawana tañiraɓe Cheikh Tidiane ene goni temedde jeegomo e capanɗe ɗum noon fofo ine rendiri Allah e nela ɗum sikki ala enen ndendi fof saabu ngol laawol ene famɗi gonɗo e wuuro he mo ittani hunde waɗi e laawol he a ittani ɓiye ittani joom suudu ma ittani ɗum ala ɗo e ngo wuuro a duusani a jaɓɓaki a duwaki on ala ɗo ɗum waɗi enen ndendi ngol laawol minen noon fimde amen to Allah fimde amen to mon onon jogii laabi ɗi duwaw mon jogii laabi ɗi jogii gonal toon jogii gartal kala mo anda andirani ni anda duwawuuji mon ɗi duworto ɗon ɗi duwiɗon hannde eɗi duwanto ɗon min son juuli ɗin kay sikki ala ko jaabateeɗi emin ñaagui on yaafuya emin ñaagui on yaafuya emin jaafo on emin ñaagui on yaafuya emin ñaagui Allah kala ko daña toon Allah de andi yo Allah renditinen baraji ɗi taw feccere
o feccere en koye hakkude teri nde wonde ustata ko dañete toon ko yettode noon wodani Allah en jetti Allah eɗen ñaagui Allah mawɓe men yo Allah heddan en eɗen ñaagui Allah mawɗo men bayninannoɗo en rawane e rawande eko adi ɗum yeehi yo Allah yurmom yaafom yo Allah yurmom yaafom eɗen tawoyama seɗen tawoyama yo Allah newnu yo rasul won jaatigi sabu barke Allah e nelaɗo mum hakkadi ceerno sakkira duwaw konngol goto coɗɗo haala yiɗɗo ɗumno kalowo en kettima bandiraɓe musidɓe tedduɓe khalifa o haalatno hono ceerno Oumar Sy enen gandi noon nguɗo mbaynigu e ngu yurmini no feewi e ɗum noon nguɗo mbaynigu noon kala hitande oɗo saaha to yonti eɓe jaaha Daka mo Madina Gounass sikki ala koko ɓeydi tan dartaki ɗeɗo ɓuure noon enen mbawi wiide yo Allah jaɓoɗo men kala ko waɗa hen eko duwa hen kala ɗum noon sikki ala so konngol ceerno o duwima ɗum noon moni foof yo fiɗɗe ande mum koko jaaba ha joni eɗen jokki eɗen ɗudde duuɓuji ɗi en mbaɗa mbaynigu jaam ɗuɗo mbaynigu koyɗe ganɗon ego yurmini taaridi likseyba kala o wondude bandiraɓe wona likseybanaaɓe tan goni ɗo taaridi nde kala ene ara ɗo ene tawta ɗo ceerno Oumar Khalifa o to général mo ɗo to likseyba gorgol en calmini bandiraɓe ɓe musidɓe tedduɓe enen jokki duuɓuji ɗi accen bandiraɓe ɓe kadi mbawa yaade jaram وهي الفاتحة صلاة الفاتحة لا بتدي آية الكرسي لا والقوتل يا لطيف لا بجاني المببي حتى ندفوف جرى آية بيتير إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قولوا آية بين النرال وقرآن يوم من بي andu ɓe ɗum ɓe fiɓi nden ɗon fimde mbi so joomumen mbaynodiri e on ɗon sifa ma Allah hollodirɓe e gurdam so tawi Allah ñawirani noon ma Allah hollodirɓe ko aljanna ɗum noon hay so eɗen jettito ɗum mbaɗen tan oyi barkinorade min mbaɗat kadi min jettitaki ko aya qur'ana ɗum ɗon no mbiɗen ni tan yaafotoɓe yo jaafo heddiɓe ɗo ɓe hay goto woto haqqe heddo hakkude mon e mum onon yaaɓe ɓe to ɓerɗe mon hay goto woto haqqe amen heddo e mum eɗen darda Allah yaafuya jaafodiren noon e koye men eɗen darda Allah yaafuya enen noon jaafodiren e koye men no ceerno o wiini ko moƴƴere nde so rendama so nde feccama nde wonnoɗo iwata ɗo gasata ko fecce ɗe ko teelata feccowo o ma hokku moni kala gueɗal mum arrahmani ko inde Allah ko yurmede firtata aduna o fof koye e nder arrahmani he woni nde yurmede wotere aduna o fof ko ɗo lumboto aduna o fof ko woni aade ko woni mumir ko woni ndiwri ko woni lekki fof kala ko waɗi wonde ene jogori maayi koye nder arrahmani woni
en nganndi noon def ko wiyete aljanna ko en nganndi ɗum geɗal gootal joɗiima ɗum ɗo jogiima ɗum ɗo gila aduna o taga haa jooni saka noon ko wiyete toon ko ɗum noon janngen ko wiyaa ko ƴeewen seninde gayni noddinoowo ceerno alhuseyni hammad sen timmini duwa o ndamaɗa noddinana en mawɓe ɓe ina mbaɗanno noon Alpha Demba yo jurum ndeeru Allah wone makko ɗo damal galle makko ga noddinowo noddinanno somi yejjitaani ko ba Mamadou Habi noddinanno so laawol makko so makka walla so laawol faas ɗum kamɓe e tawa ɗum wasata e mon tawaɓe koye ɓoyaani ɗum koye yonta maɓɓe eɗen mbaynodira noon galle Djiby Mamadou ɗo won moƴƴo gooto mo mbaynodiranno ɗen o yamiri yo ɗum waɗe ɗum waɗa ɗon en keewani wadde ɗum en mbawa waddude ko moƴƴi ko fof kono noon tan needde wadde heen tan ene moƴƴi mbaɗen no wiyani fatiha lawol salatu fatiha laabi tati aya tan joɗɗi laabi yaala ɗiifu laabi jeenayi aya biya Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله ومي كونتير ماروي يويرو ديناتون إلى ويندا خليفة وإمام الله والجنة يا سلام لما داني Thank you.